bandiraaɓe tine tinte ceerno dia gonnoɗo e ɗanngal afrique amérique asie océanie arti e nder leydi sénégal cohluɗa ko ƴeewgal laaɓngal jokkondir e ceerno dia cohluɗa ko laamu jokkondir e ceerno dia jiɗɗa ko nooɓo joom suudu walla ko patron ma jokkondir e ceerno dia jiɗɗa ko kayitaji yaltude leydi walla naatude leydi jokkondir e ceerno dia gonduɗa koye rafi goraago jokkondire jiɗɗa ko udditare jokkondire jiɗɗa ko ɓayre jokkondire tongode makko ko 77 104 33 33 bandiraɓe ceerno dia bandiraɓe jaɓanen ceerno dia ko yaawi e ko yaacci laamu hande oɗo saaha ina sohla jehe toon onon yiɗɓe laamu bandiraɓe jeegol mi addini mon kiɓaru belɗo saabu bey event ari daranade mon e kala ko cohluɗon mbimi so tawi ka dañɗo kew ko fate inde walla kumal e kala ko cohluɗa e ko fate bâche tente saisie sonorisation écran gia directeur mo ganduɗa so ari ma defon mon defu belgu laamgu wadde nodde joni bey event e kala ko fate e photographe caméraman ɗum kadi bey event ma walla ɗum saabu bey event addinen ko matériel kesi décoration ji joɗɗi ɗi ganduɗa ala to jeeton ɗum sona to bey event caggal ɗum ɗon noon kamɓe ɓe bey event ko sukaɓe dariɓe tinniɓe wawɓe koɓe mbatta ko saabu daranade mon ha kewuji mon ha feewa no cohlirɗon ni ko noon ɓe mbaɗirta ɗum so Allah jaaɓi wadde ko paɗa toon noddi joni bey event to 77 299 30 99 walla ɗo 76 739 08 09 bey event ari gam daranade e kewuji mon ha no fewiri ha no moƴƴiri ha no yoɗiɗi wadde bey event kamɓe tan ɓuri saba no mbaɗɗa jambolo machallah alhamdulillah wallahi no wonda machallah jambolo woni toon wallahi ayi hoto jam wayre no ko jambolo mi aɗani ɗe balɗe kam ko pama tan e ngol mi ɓooyi ga quoi eyyi wonno ñande en toɓo tomgo ɗo no toɓi ɗo toɓo musgo eyyi wonde huɓere amen nde no yani ew jinnomi noon ko muñana kam ɗo e yesso seeɗa tan tan hami régle situation gonɗo ga o par ce que nini sa hay tomin gon ɗo komin luɓaɓe ɗum wallahi ko ɗum tan ma jafoɗa no fewi noon assalamu aleykum maleykum salam on mbali jaam waalay jaam mba tampere jom wali baba mawɗum ni afiji ari kalla jam tan ina yumma woni nenam kanko seno kaɓe tenoyɓe a koɓe ceenoɓe e kamɓe jaade e kamɓe jaade eyyi mbeɗa sohlunma ni jooɗo jewten seen makko jam de jambolo mi ɓooyi yidde jewtiden maɗa ko hannde allah hoddiri
nde tawno ka cuhlel moƴƴil ka nehiguel mi widima e mawniramaɓe kadi neɗɗo kadi ko ma ɓollo yummum hakkulma yumma no jiirmi hakkul mon ni ene welimi a faami mbatta haqqille hoorema tinɗa yumma keɓɗa kadi haaldude yumma a faami onon sukaɓe hande joni ɓe nomin jiiri oɗon jarani tan emin paami moon tinno yumma no feewi ay ko guila gaddu mon ɗo e galle he caɗele ngala kala ko cohluɗa e galle he haalnam haydara noon wiɗa ko humpuma e galle he kala ko jiɗɗa kala ko cohluɗa a faami hoto jogue hen gacce wala nani mi yiɗa kone musma e galle he gallo yo wano ko galle ma ni yo wano ko onon jeeyi gallo kala to jiɗɗa yaade galle he hay sa interdit goto alalama ɗo anani ko noon tigui ko noon tigui wallahi inchallah ala hay problème goto ok mom nan inchallah so la jawi wala deuxième merci ok merci ko ɗum jinnomi yewtidema emin gandi onon suɗaɓe joni ɓe wonko cohlo toon on mbawata haalande ɗum ɗo jagguɗo kala ko cohluɗa noon sa haalnanimi mi yarlaki mi yafaki anani anani kay eyyi ɗum tan jinnomi yewtidema baba a tampini hoorema tan ala hay caɗele tawi tampere gonala hen eyyi baba a jarama no fewi mi weltima a holli amen ka kilifa a darniɓana hande darde babiraɗo ko bama wallahi wallahi ka babam kay machallah a jarama no fewi yal yoɓ moƴƴere amine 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 hande jarani yettude jarani yettude hay guettoro goto oto woni hen kala ko jiɗɗa haallam mami humtani haajuma foof an e yumma hen e mawdiramma hay caɗele ala caɗele aɗa wawi wide hande a nantamen ɗo e galle ma o kono machallah a ƴewani ɗum noon foof mbaɗamen ɗo héberge nder galle ma ko jurum ko goo mi jogue mon jurum tan kadi mbeɗa yiiɗi mumen mbeɗa horsini moon mbatte haqqillaji minen kam cohlel ko baba kamar yi foof mi faami foof noon eyyi mi weltima a hacceɗel gonga a jarama a jarama ka moƴƴo a jarama teɓeɗ ɗiɗi ƴeggel babiraji guel cuuna wawi wonɗe kam anda mi faami koyeɗe jaataɗe ɗi mataw ɗon nenam ɗum star babira wuɗi saabaɗe en fait mbaɗa andi hannde kam ko jogormi haaldema ko wona hunde welde no feewi ajam ko cadre mo chegue ko procureur o ɗaccirimo hannde a minanani procureur o woppitimo hannde sumaare bon hollum wi ko en ngala prouve aji mbawɗo jaggudema ɗo accitimo wiyamo funtat kam no wawande ha désolé an ko mbatta désolé an kay komin foti wadde désolé ana jogui ko mbatta désolé la ilaha illallah an mbiɗa hol gopital mamma gay hôpital e ngoɗo wuuro mamma gay mo ganduɗa ko bande international ha gandana koy sukaɓe tan leldoto mbiyano ngala preuve preuve ne ɓuuri ko waɗi ko wadde viol ɓiyam waɗamo reedu ha ɓiyam naata e bone mo naati o no halnon goɗɗum wawi halnon goɗɗum waɗam gey ko noon tan wawi wonde kadi laamu andi ko preuve anda haala ni tan min mi ala preuve ana ala sénégal nani kumba joguiɗo nene kumba mo ala nene kumba joguiɗo nene o kam ɓuftata ha laaɓa hokke ñamde ñama kumba mo ala nene o noon trinayyi beddaji ne waɗede n'importe quoi
min non to pawno mam dem fawti modon a betti kam parce que mi medano sikude adana be ciodma an ko be sodbe ma wadde han asuware madam bi min hay gor sodane mi kala ko mbawno mi hen mi wadi devoir ponno mi wadde hen fo mi wadi yeu hala kay ko jutunum ko rabidum mamma gay mbiram nan yalta men mi yalta wurongo ay sam yalta ne wurongo mam ngor mo wala warakam ey ana petit kam non mi falano de me ma madam ge wala madam laka wala madam ge yaru jam jam gilama way de gite jam jam wo yo jese ma ni sa wadi ni tan warat bandam du e jun yaf a jun no gador dani han ma mo batin dira han ma adran non an jinum tampin dem setan tan dogna kam tan nie bolle buit aya nay mi tampi dira yafi umbo do biya kam yafi yafu manne yafu sikilam Ay. Sondani mami dana ke So one for today koni min koini fofta So one nyalinda mballini Mi wondi mi wati mi nyalina ni mi walina mi lemi majeri mi lemi mawalo yani balo yewaduna kumbe an kam ko madan da birkis mo jaano on jaano do maay de jaarino me bilgis tan maay tan mo jaano kumbe yel ka mojjo bi mojjo taanu mojjo gummida ko to mojjo arani min ka biyam ko do e bernam de ban maami ka mojjo o ra yaade de woni yimbe an hande go fof hande waaw ma naw hande go fone dar ma sababu de ne haade ma wonde ma neddo mojjo be ummaade kadi to mojji wayo ko gaccaado o hay goto alday mum affaire o ko koyngal bongal yabbi way ko no yummum ni ko bondo bi bondo ni wonno ko muynudo
ñinde so woni na sagam war ma yaade makko o wana classe ma o wana gije o wana jaadido ma ay heccen ko wadi hodo reet wana yi aduno fo ko dum halata o teddani hay yeso goto hay goto teddinani bo o wana roy kay o wana jaadido ko bondo bi bondo heccen gena reedu makko nen aduno fo nen halado ay goto alday makko affaire min de sinno ko sagam ndokkay makko koyde ma sabo wana jaadido ƴewa neddo moddo jaaday mu arani min ka biyam e ko dum jinmi wana nani e wattu hakkilo feegu be soyi mam ara jaando den salo wima won ko jogguda o jidi ko bonnude ma sabo kanko ko bondo e der wuro go ha pari anani e moddi e yaru jam jam dilama wayde gite jam jam wo ho sene hormande de ni for sanchez dum sanchez ni mari Je suis un peu plus de temps. Ala ko heddini Hallo Yew waru jam jam bara ses Sayi mbada halat ma ankam adu djodi kono birki sa mi halanta dum sabu ko puudo ko kangaado mi halna mo joni o nana dum tan o heba hakkunde galle o bonira mo neti te amma jan ken fayibe ken fayibe te kadi kala ko jiida ko munyal wawi etudum ma gas ha laaba ha heddo laamu Allah ala ko gasata ha yaduna o wadi non ko hore makko to jiida mo fof o mon bawlini yes hankanto funyul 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 o mon yaha taw o mo art bada andi taw tan ko min taw tan ko min ko yidi yaltinde hun ko makko yaltinta dum kono non ko rentindema ko rentindem sorunki hebdem on wayrode e modon badon do hen cioram mam ciottumam taw jarani kadi ƴewon e kaw mon papa gaddude en do henno sunu ko on wonno Musa en kono wana on wali dum ko kanko dum ne kum jiddo rentindema tan gandira non lalo dum jokkiran ma nene fatset wonde galle mabbe fotan tarum yawoma ay ne mam ne hanni nedo bonta e nedo naw nenam so yidi jukam tan yo memma an woni won kam an woni aduna an woni fofam juddo mi fof yo rukuma respect so wana dum nene ne nedi ala hende ay birks mi rawno fotan tindu dum won tan modje mako mo loxo mo nare mako dum ko ala henni wana ko aduna an ke sayi mi yimo non tan ko dentudam ganda neddo so tawi ko yidi hebde ko heban dum ina wawi rorude banke goddo dentudam goppama tout tranquillement to jiidama do hen hankanti ko laawido tan am woni barode galle ni kono aduna ko aduna ne yeso makko lalo la dañi sans ne sum tinno dum hande wodi ko bonen to cettal wona adata cettal mi sancan ma hore mande ne da fa jangoro hiri hankati wallahi aduna ne yeso makko kala ko jiida ko gasar ala ko gonni dum sona mo nyaa wallahi mi dano ta ko jama mi sera ta yo wallahi yeuni dena mi yeuni dena an gandu mi an koli mi laiku idewe ba Allo? Hey, yande hawla talare. Amma dum ko jam? Amma waccu jenano? Hey, ko min sulara kawda hande. Pama non kalil wona no yidi ko mino yidi. Ana ala hay jam goto. Min tey wadde ko rocha telefono. Kali meda ma yidi. Kali ko min yidi min fofere o re asani min ngondo do. Ko cedde etudum telefono yobi min yom jaab. Ko mino yidi. Wadni. Ice cream ganja? Abel ni sen ni ko ni.
téléphone ko soni tan jaay bi téléphone am eh pourquoi décroche téléphone am wa téléphone ma téléphone am ko woy ah est ce que le seli hay bilkis ko mata ko yida dum de et puis a jaya ka manani min jey ma hande min jey ma jang teene tane ngundiro e gallo tax min badda choisir ma sa téléphone ma soni metta wala tama hal dara mo tala mbawla he so modimo choisir ko ni batta eh eh ko so debbo noddi tama jaabo ko mera ma noddi min tey jaay bi min tey jaay bi ko bawda ya na fiakam fiak min jaay bi tongu cokondirdom nen sawiyam ni han jaha tikka tikku min tey jaay bi ha weli sonti do dow kam jaabo tor mi ram baadon xal ko debbo way gorko wadi dum nones cum wede tan adi bil adi saladar bul fitude adi en badjino adi mi mam mamiya to wuro mo mbiyanu den ko jom suudu ibu ko Allah wadi min jaadi jabani kam ni min jehi aussi min jippima ko reji makko mi yum makko mi yibam makko hay kaw makko dokkirdo mo mi yidu ndegete ko jom suudu ibu tigi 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 dum bari dewgal ngal e jama kono be cettu mu dum meri hay certificat de mariage de bo holli kam bi mi non dum jaran adol yum fot dum tan kono sama ara ko wi ma adol dum hay o totti kam album makko album réception o mi tawi don aussi cukalel gurel bimbo ona o wi ko bingel mabbe o holli kam kayit juddo kayit juddo ne bi yi ko hadima ko reset wala ndew resi haw gayde ndekati dum boyi debbo yaltini album photo yi mabbe kanko sehilam kanko sehilam kanko sehilam gila subbunu subaka dan ha jamma o dufti hen photo goddo yi mutta tambim ala dar mi photo dum tan dum buri ndekati ko jom suudu ibu ibu resi mako boyi mi non mi meeda tinde rewbe makko ne meeda tinde non don ko non haala ka yaari Allah jaarama jaarama biyen kadi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah sabu Allah wadi en jumani anene atimini adi hawliti tigi ka sehil ko ni tigi sehil wada bara ayi ayi halnama anani addi kadi ɗiɗo preuve aji jonon ɗo tan mbawɗen hadde enen ne min noon ko minko min balluɗa saabu an ɓuuri kam hoyde e leydi wawde yaade toon a walli kono a walli kam heddi ko noon ko mi jagga ñalawma mi nodduma jehen toon jettinen ɗum ɗo mbaɗen ko sérieux wi no sérieux wini ni ko ni seen mbaɗano ni noon kala ko mbaɗɗen goɗɗum fewani ɗum eɗen jetta Allah no fewi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettuma kadi mbiɗa duwonoma anani so yimɓe foof mbayinono ma ni nden probléme ani mbaɗata cehilagal ko ma timma sa yeehi ko ɓawli a udditu ƴeewa holko woni nder holko ɓawlini ɗum ana a laɓiɗi ɗum ha laaɓi alhamdulillahi rabbil alamin anne imam Allah jarama jarama pir ko wasatano jiya hen ɗum ɗo mbiya koko jirwi haajam ala hen mi a waɗan ɗum anneli kam mi yeehi toon ane a tampi hen a waɗi noon ko islam foti ko ɗum tan hollirta vraiment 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 ko charia tan jahata a weltanama no fewi kalɗa ko aussi mi nani min kam caggal Allah mbiɗen caggal ma ñande jagguɗa ñalawma pour ndono waɗe inchallah mi ara mool fof kala ko jeehi hen totte inchallah Allah jarama a jarama jarama dan duwan mam amin amin ɗum mam fewi amin ina ko duwawde yaru jam jam gilama wayde gite jam jam
ki sa fini modum kadit ah wala jam jam tan eh kam janan der wuro so daran dem wuro kacisi da mi haari be hedan a hedan ko junjun pinda kadan buru nja sa ratiro yo ka mina fontata hamde wana bida hayi dam kam mini itu buru nja pasa ha daka totam jam jam mawo o hacito mam dañ barkam topitaati fannam kacitaati Bilkis wana bida ka gida ham ko jara sonne mbul ala min mi añani ma wonde mo miñam dum saabi jami codne ma mburu hay so wana dum min ka sehilam bir fur sodan dum mburu adum mi totuma kacitoda adjum codan da mburu yaro te kanko hacito min mi haari mam dañ topitaati mi e barkam sodan dum mburu Bilkis Bilkis ko ngonda ko amma nanjal tara hen ha kadir ka kam ha leri bida kam ka jogi amado ma jam jam ma nan dakar wana no bida kam bida min kam mi donc acci woni mini ala yatuti mo hacito daro mi dum ala ko bondira ko nemen minema mi haari Bilkis yow yalte ko ngonda ko anani e do gel ada fur jigi dum hankanti minema problem sur problème problème ajin pour gaste minema ndindi gallo minama jiji jidam goram inta kam no renta dem ko dentoro da kam ko mi mawne mawne hanu ngam mi an han tudda min kam miñan an kalida an aska jegir ngam yiter miñiral yiter dab ma jegir da ma yiter jam jam ma e yiddi han ku cita yam biya ham dab dama dam nan dakar yotte mburo nyam kanko han no bur bak ko wona min woni hakko